jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo subaka hande o kam jettinan ɗon ko sifa e kellegal tan e jandeji leydi Sénégal joni paɗen koye jandeji ɗi alarba 17 lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kellegal tan e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande Sud Quotidien kam musimen jadiyankoɓe ɓe garti koye oɗon scandale mo ganduɗa kay kañum woni ko kewi ñalawma hanki o umorade e confédération africaine de football ɗum ko caggal nde CAF tumni e on ɗon jury d'appel ko wonande kay leydi Maroc caggal on ɗon final bon hakkude leydi Sénégal e leydi Maroc e wiide e CAF wonande kay tetti on ɗon araray e duuɗe leydi Sénégal totti ɗum leydi Maroc ɗum woni kamɓe musimen e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayndi wiyetende jayndi Sud Quotidien ɓe ɓayini toon natal honande kay fettoɓe équipe guendijo mo leydi Sénégal hono ɓiiri ɓe garti noon ngam wasde yolnude ɗon ganduɗa kay gañum woni ngal ɗon pellital ngal CAF ƴetti jayde nde arti e ɓen ɗon soldateɓe tato taw koɓe leydi Sénégal ɓe ganduɗa kay kawri e leƴal caggal on ɗon accident d'explosion hono ɓe wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetende e jayde Sud Quotidien ɗum noon waɗi ko toon to diwan mo Skaz Mas Toyete ƴeewoyen jayde e ganduɗa kañum woni quotidien le quotidien kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti ɓe widande ko le sacre du Maroc CAN 2025 Maroc sacré vainqueur hono mbiri ɓe mbitande ko la CAF kañum kay woni ko hokki ɓe ganduɗa kañum woni pôle ko wonande kay leydi Maroc taw noon ko e sur tapis vert hono wiiri kam musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe garti noon e nden noon ɗaɓɓade ganduɗa kay waɗino ɗum Royal Marocain de football ɗum ji sababu noon ɓe kolliti wonande kay oɗo saaha joni ɓe ganduɗa kañum woni fédération sénégalaise mo leydi mo football kañum nene waɗi saisir ɗum ganduɗa kañum woni tas e on ɗon recours mo ganduɗa kay joƴini ɗum e ñalawma hanki o kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e ɓen ɗon tato jambareɓe leydi Sénégal taw noon ko koninkoɓe muɗum ganduɗa kay kawri e leƴal e on ɗon accident honno wiiri kam musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetende jayde quotidien le quotidien e jayde enquête quotidien kañum arti koye on ɗon séisme no ɓe mbi ko décision jury d'appel wonande kay CAF ɓe mbi noon ko scandale kay woni ko teska kam musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetende jayde enquête quotidien ko ɗum woni koɓe ɓeyyini e gardidi e natal mabɓe ɓe duttinima ɓen ɗon soldateɓe tatoɓe leydi Sénégal ɓe ganduɗa kay kañumen goni ko kawri e leƴal toon to diwan mo Casamance toyte toon to Sindiane ɗum ko caggal nde oto mabɓe waɗi explosé e on ɗon accident honno wiiri kam musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe e jayde Vox Populi arti e nden ɗon mayde ɓen ɗon tato ɓe ganduɗa kay ko soldateɓe leydi Sénégal ɗum woni ko caggal on ɗon exposition mo ganduɗa kay waɗi toon to banggue e warko leydi e ndi walla ni mbiyen toon to banggue rewo mo Sindia honno wiiri kam musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetende jayde Vox Populi kono noon jande nde ruttanima e on ɗon plus grand vol no ɓe mbiri de l'histoire de foot africain ɓe mbitande ko kaɗo ngoyi kay meeɗa yiyede meeɗaka yiyede ko yuti haali fugu koyguel e nder dunde Afrique ɓe kollitino wonde kay ndin ɗon couperi ndi leydi Sénégal a ƴettuno toon to leydi Maroc ɗum kay woni on ɗon maka baɗaɗo haɓɓe mo ganduɗa kañumen goni Maroc tottandi ɗon couperi taw waɗi ko way noon ɓe ganduɗa kañumen goni confédération africaine de football kono noon ɓe garti eɓe ganduɗa kañum woni fédération sénégalaise mo football mo ganduɗa kay waɗi saisir ɗum ganduɗa kay kañum woni tas woni tribunal ganduɗa kañum woni arbitral des sports ɗum ene tawe e jayde Vox Populi ƴeewoyen e jayde l'observateur kamɓene ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko le Maroc déclaré ɗum ganduɗa kay kañum woni vainqueur de la finale Coupe d'Afrique 2025 et sur tapis vert ɓe garti noon e ɗin noon kulisaji ganduɗa kay ko yewti alhaali on ɗon scandale kam musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde nde ganduɗa kañum woni e jayde wiyetende e jayde l'observateur arti hen kono noon Kongodi Abdoulaye Sow mo ganduɗa kay kañum woni secrétaire général ganduɗa kañum woni fédération sénégalaise mo football holliti kay wonande ɓe mbaɗi déposé recours toon to ganduɗa kay kañum woni to wiyete to tas woni tribunal arbitral des sports ɗum woni ko arti e gardidi e natal muɗum jayde wiyetende jayde l'observateur jayde tribune sport ko hen arti ɓe mbitande ko o mo ganduɗa kañum woni gonɗo ɗoyete ko président fédération sénégalaise mo football mo ganduɗa kañum woni maître Augustin Senghor mo ganduɗa kay ko membre exécutif
ko yuti ala haali e kaf kanyum kay suuti konngol yaltini cegineji mudum ngam wadde défendre on ɗon titre mo leydi Sénégal no wi kala ko wawi wonde Sénégal kay ma heddo jogade on ɗon trophée muɗum honno wiiti kam musimen e janiyankoɓe konngudi colode de roi mo ganduɗa kay yonnani hay gotol ko yuti ala haali nden ɗon eɓɓore walla ni mbiyen on ɗon décision ngal pellital ngal ƴetti ɗum ɓe ganduɗa ko kañumen goni e kaf ɗum ne kadi ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde tribune sport jayde ganduɗa ko kañum woni e jayde tribune quotidien ko hen arti ɓe mbiɗen nde ko la kaf kañum kay waɗi retiré on ɗon trophée mo leydi Sénégal ɓe kolliti wonde kay ko décision mo ganduɗa kay kersiniɗo woni ko waɗi ɓe ganduɗa kañum goni e kaf holno wiiri kam musimen e jayde hen koɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede e jayde tribune quotidien kono noon jayde arti e ɓen ɗon tatto ɓe ganduɗa kay ko jambareɓe leydi Sénégal ganduɗa kay kañum goni e heddiɓe e on ɗon accident mo ganduɗa kay o waɗi toon to diwan mo Casamance to ite holno mbiri ɓe mbi ko tato kawri hen Ela Dial tato woɓɓe ne gondi hen e gagnande no wiiri e jayde nde ƴeewoyen e jayde li quotidien kamɓe noon ɓe garta nde ɓe mbi ko le Sénégal donne rendez-vous toon to ganduɗa kay kañum woni e tribunal arbitral des sports ɗum koko yuwiti e alhaali on ɗon jury d'appel mo ganduɗa kay leydi Maroc waɗi ɗum ha ɓe ganduɗa kañum goni e confédération africaine de football tottiɓe ndin ɗon couperi jayde li quotidien arti hen ko ɗon kadi ɓe garti e ɗon ɗo ganduɗa kay kañum woni ɗon ɗo ngal ɗon kuulal ngal ganduɗa ko ɗon woni ɗo tubni ɓe ganduɗa kañum woni confédération africaine mo football article 84 ko ɗum ko jayde arti e ɓen ɗon tato soldateɓe leydi Sénégal ɓe ganduɗa kay kañum goni hawruɓe Ela Dial e on ɗon accident mo ganduɗa kay ɓe mbaɗi ɗum e ñalawma hanki o jayde gendire nde Le Soleil e kañum arti witande kañum kay mataw ko fijirde kay woni koɓe goni e dow muɗum ko ɗum ji sababu mbi ɗum ko la blague du siècle holno wiiri kam musimen jaydiyankoɓe ɓe garta noon eɓe mbi ko caggal lebbi ɗiɗi ganduɗa kay leydi Sénégal ƴetti ndin ɗon couperi kaf watti ndi ko suɓade leydi Maroc ko hokka ɗum ndin ɗon on ɗon ganduɗa kañum woni on ɗon trophée ittude ɗum e juuɗe Sénégal ɗum woni ko waɗi kartidi e nattal muɗum kam musimen jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede e jayde Le Soleil woni jayde e gendire nde jayde Walf Quotidien ko hen arti ɓe mbiten nde ko jury d'appel de la CAF kañum kay waɗi offrir on ɗon titre mo leydi Sénégal a fewde ɗum e ɓe ganduɗa kañum goni e leydi Maroc ɓe mbi noon ko grosse farce continentale ko ɗum woni koɓe guinniri ɗum e gardidi natal mabɓe jayinde e ganduɗa kañum woni 2 minutes kañum noon yalti ko yuti ala haali e coftal ɓalli ha laaɓi ceer arti e ganduɗa kañum woni Macky Sall gonno ɗoyte hoorejo leydi Sénégal ɗo ɓe mbi kam musimen jaynen koɓe woni Macky Sall kay fuɗɗima tourné muɗum africaine ko yuti e nder yontere ɗum ko caggal nde o yi woni anniya makko o yidde ardade toon to secrétaire général des Nations Unies ɓe kolliti kay on ɗon tourné fuɗɗori ko toon to Accra lamorgo leydi e Ghana wondude omo ganduɗa kañum woni Omarou Sissoko Embalo holno wiiri kam musimen jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetede jayde 2 minutes bandiraɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum woni komin kamno robinalade ko sifa e kele kadane yoga e jaydeji leydi Sénégal haali meɗen e robindo jaydeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam rewidade programme uji ɗi Pindi TV